minen non ko rab min jogui kala ballowo amin toon so wakkilama ni ma yette hot cofnen ko enen jeey émission ko émission men yimde ɗum ko minen teg yo wuur rab Pulaar ha gonen dandor ke leñol o wiite ko Ibrahima Ba mun Amadou Yaya Ba nene makko wiite ko Dieynaba Sy kanko Ibrahima Ba ko pullo jiyaɗo tonto Mbolo Birane e diwan bo Saint-Louis département bo Podor o jangi ko tonto wuro mum caggal ɗum ɗon o ari ɗo e lamorgo men Dakar hitande 1993 1994 ngam jokkidde jangde makko e nden ɗon hitande 1994 ko nden tigi fuɗɗi ƴewde hip hop galsen e on ɗon saha wonɗo ko daraji PBS suñu Flavor Bulen Bayi e rapperuji goɗɗi hitande 2000 ko nden tigi fuɗɗi yaade e concert uji e on ɗon saha omo jeetono e émission ngaji rap ɗi gandani ina yaltatno e radio kanko Ibrahima Ba ko on ɗon saha fuɗɗi omo dilla bange émission ji rap ɗi gandani ina yaltatno e radio ɗi kanko non noddatno kono kadi omo jogino groupe ay ɗi gandani kandi ɓurno o yid ko wayno hen Cannibal Crazy Cool Rifu Takrikan wondude gotal ko ɗon tigi inde Ibba Wakam umri e on ɗon saha rappeur uji gondi toon to Wakam ɓe iniri ɗum ambassadeur du rap toon to Wakam e on ɗon saha o darni groupe initortoɗo rap kambe ina hen wonduno Ada Cannibal MC Mo e woɗɓe ko kanko tigi ardino Kia Prod wondude Nico Family omo ganda kanko woni sister Kia wondo ko toon to radio Top FM omo yuɓɓinatno toon émission initortoɗo rap à part black à part e wondude DJ Nicolas mo ganda ni ko animateur wondo toon to RFM omo yuɓɓinatno émission biteɗo Real One e on ɗon saha melomanuji hip hop ɗi fof taw non ko hip hop galsen ɓe fiili ɗum coordonnateur des armées hip hop Jolof kanko Ibrahima Ba gilli i dañi e hakkude hip hop kañum engagement makko ko ɗum tigi addi hawo fiila meilleur auditeur de la Top FM e hittande ujunnaji ɗi 11 e on ɗon saha ko nen tigi darni structure initortoɗo yëkkati inde ɗum non ko ngam tan sukaɓe hono jeune talent en heɓe jiitu koye mabɓe no feewi e bange hip hop kono kadi rokkudeɓe chance ɓe mbawa jiye e émission ngaji rap ɗi kanko Ibrahima Ba o ƴettatno son uji ɗin ɗon rappeur uji en ɗum nawana animateur en ko wayno Pape Gueye Mef DJ Nicolas Jules e woɗɓe e on ɗon saha Nicolas mbo RFM ko nen tigi waɗum proposé o ƴetta rubrique découverte mo gandani kala talata mbo yaltatno émission makko Real One kanko non ko meloman mawɗo wondo woni jiɗɗo musique jiɗɗo rap ko ɗum noon saabi o holliti wonde o haɗata tan e wonde meloman o kono kadi omo noddatno e émission ngaji rap ɗi ne sodatno CD ji o haɗani ɗon o holliti wonde ngam tan sukaɓe ɓe ganda ɓe ala doole ɓe ummo dow ko ɗum saabi kanko Ibrahima Ba o rokki chance ɓe ganda kamɓe goni les rappeurs underground woni gonɓe lesɓe o yuɓɓini concert mawɗo toon to Wakam hitandi ujunnaji ɗi 12 wondude e Cypher toon to Wakam ɗum noon dañino succès mawɗo e on ɗon saha kanko Ibba Wakam o wonti timtorgal e on ɗon mouvement kono kadi yimɓe fof ɓe tottin ɗum hurum e on ɗon mouvement mbo wondo rappeur animateur meloman e hitande ujunnaji ɗi 13 DJ Nicolas ko nen tigi totti ɗum rubrique découverte mo gandani en mbino kala talata mo yawtatno émission makko Real One ko nen tigi yimɓe fof oppi hakkille mabɓe e on ɗon nde tawno ina yiɗi no feewi hip hop galsen e gasirde hitande ujunnaji 14 Nicolas waɗi ɗum proposé nde walat stage toon to RFM e émission makko Real One wondude DJ Kals kañum e Olibi e sahande o yuɓɓinatno stage toon to RFM kanko noon o jooɗima o miiji ko juuti wonde o meeɗa nan rap Pulaar ina ɓennine e émission ngaji ɗi on toon yuɓɓina stage wondude e DJ Nicolas mo ganda ni yuɓɓinatno émission Real One émission ɓurnoɗo wel ɓurnoɗo dañ buzz noɓe mbiyata ni e on ɗon saha wondude
Kals kanyum e Olibi e wonon saha o wadi ton stage libbi jeegom ton to RFM koy onon saha o holliti wonde o meeda nan son wala rap Pulaar e émission ngaji di hade o mo gasna stage makko ton to RFM ko nen tigi o andindiri e odo debbo pullo hono Molo Ba mo ganda ni wondo ko ton to Almadina FM ko nen tigi wadum proposer ndebe noddata wala men invité rapperuji hal Pulaaren dum non lawul gotol e lewru ndu dum wonatno e onon saha ko nen tigi e der émission be mbadi invité duggudemme pinalji du foyre men dum non wadi ton lebbi tati e lewru avril hitande ujunnaadi de sappo joyi ko nen tigi o gayni stage makko ton to RFM tiagal nde wadani ton attestation bo GFM nen tigi o jipti attestation naymo ton to Mamadou Oumar Ndiaye PDG Top FM ngam tan yubinde ton émission 100% rap Pulaar o jodima lewru tiagal dum don o nodda nde o arata o yubinde ton émission bo yinno wat dum non ina wayno damude de uddetima ngam tan rap Pulaar ina yara yeso doy lamorgo men Dakar e ko tari dum e onon saha inde Iba Wakam acca o inira Iba men de tawno kanko o darino ngam leñol Pulaar kono be haadani tan innirdum Iba men caabi leñol o udditi damude rap Pulaar dum non ko ngam tan hollidde bebe ganda rap Pulaar wonde rap o ina wodi niveau no fewi émission makko ton inde de wondo ko rap nedo sen num pirti edem gal men tubankore woni le rap Pulaar e la yottima jayndeji kewdi radioji kewdi téléji be noddino Iba men ngam tan yewtidde e makko auditeur meloman gontudo animateur dum don fof yimbe hebe namdo tono kono dum laabi cer Iba men ummoni dow rap Pulaar jayndeji kewdi be bindino e makko dum woni no weltare no fewi e makko tiagal nde woni animateur gadano e demgal men Pulaar e radioji di o e lamorgo men Dakar dum wadi lebbi tati tiagal dum don nde yubbinte émission ramne do ton mbo yubbintene ko 1h30 ha 3h alkames 19h ha 22h émission on don dira wondo ko waktu pawdo hojomay capantati kono hebe jaha ha boy o beydana 3h de temps woni 19h ha 22h alkames be jehi ha lebbi kadi nyalawmo goddo feñi ngam on don émission ramne do o beydana nyalawmo goddo aljuma 23h ha 2h du matin kanko non mo yetto mo jarna sister MB mo gandani e kala saha ambonni walitat no hanitni tiagal nde wondo tonto Top FM e onon saha kanko Iba men o yubini concours initortodo kanko jeyi mo gandani adimo gagnade ko do rappeur initortodo Baba Kana dum non wondo ko tonto Top FM finalo wondo ko tonto yengulen ina hena jeyono e onon concours bailers du foyre men Hezborap Lucky Khan MC Sow MC Momo MC Zal Almube hip hop El Hodere ondono competition non addino ko heewi e bangi rap Pulaar hitande ujunnadi de sappo jeegom Iba men ummi tonto Top FM o jodi lebbi seede e lewru novembre hitande ujunnadi de sappo jeegom ko non tigi o ari e radio Fulbe FM ngam tan jokkude ha joni rapne do e on don radio ha e télé o wadi ton émission ngaji kewdi o invité kadi rapperuji Pulaar kewdi umuridi gila Fuuta ha to Mauritanie e nokkuji goddi ko hitande ujunnadi de sappo jeetati ha joni tonto Fulbe FM o yubbini deuxième compétition makko kanko jeyi ene wayno o yejitani on don concours deuxième compétition non yettunomo ko do rappeur bitedo Visa B kono kadi ene hen jeeno rapperuji goddi ko en Almube hip hop bailers Dr Dra Idi Boy Finbelaw Hezborap MC Cool Tiba Crew S2G kala bante lewal bamtare on non final non bu yubbinano tonto centre Jacques Chirac gilanden ha joni kanko Iba men o yejitani concert rudi nde tawno gilade nati rap he ha o do saha mo kalteni ambuni yubbina concert Iba men buni jokki ha joni ngam rap Pulaar ina yara dow ina yara yeso o do saha o mo yubbina émission tonto radio Safina FM ha joni ko émission makko rapne do hande non no gase tati lewru mars woni anniversaire makko duubi nay tiagal ndew yubbinta onon émission rapne do Iba men a jarama yimbe jaggube hen ha o do sahani be kedani hen tiagal o yettibe o jarnibe o yejjitani o do debbo pullo hono sohno ba mo gandani gila de o fuddi ha joni
o oppani amuni jaggi e golle de o wi dum o jaarama no fewi kamko sohna ba debbo pullo debbo gamaji dum non hande rentini men do ko anniversaire jibinande odo émission rapne do nyane nogase tati lewru mars hikka kadi arti duubi nay ciagalon don émission ina yubine dum non heden bitan ipamen a jaarama ya wuur sabu ngurnama no wadi nafoore e besngungu e demgal Pulaar et rap Pulaar ibamen Tchabi Legnol. Le combat continue toujours. Ndenten buri cheren yo pulagu yaru yes. Ino pour